Conan. Onon caggal calminali ko jettore min jetti mon no fewni jagudo na eaw morabe tun taw oɗon jeɓa yewtere mon yewtere men wiyetende fandu taw ko waɗore ɗo alerte kala e oɗo saaha en calmini funnague hirnague rewo e wargo yewtere to banggue dawrugol yewtere to banggue pinal ha yetti to banggue rendo foof ina yewte ɗo ha yetti to banggue goƴaji Mauritanie hande bismiɗen ko Adama Alpha Ba goto e sukaɓe Mauritanie taw ko ɗanniyankoɓe ko kanko ardi hono fedde wiyetede kawral fulɓe ɗum ɗon noon ina wayna ko kanko hande woni koɗo men ma en mbaw yewtude makko ko fati to banggue gurdam fedde jewtitede makko ko fati to banggue ko fati e oɗo saaha gurdam hono Mauritanie wonɓe to dunde Europe to ɗum ɗon noon Adama Alpha Ba mi salminima. Salmitimama Oumar Sidy Ba, mi salmini kadi dendagal ɓi pullo e laarowo télé Mourabe Touna. Mi weltima kadi e bismago bismina kam ɗo ngo ɗum ɗon e ciftano bandiraɓe tan ko tonggode capanɗe jeegom e jeeɗiɗi Adama Alpha Ba ko an ardi hono fedde wiyetende kawral fulɓe holde fedde nde jibina. Fedde kawral pulaagu jibina ko ñande sappo lewru nayyi ɓiru hitande 2016 woni 10 avril 2016 ko pari ndi jibina e nder leydi France. Beele fedde kawral fulɓe woni hen tan ko fulɓe Mauritanie walla ala fulɓe Sénégal naɓe walla ko fulɓe holɓe hen walla ko pulaagu holɓe hen. Eyyi, fedde kawral pulaagu woni hen ko kala ɓi pullo e jiɗɗo leñol ngol e jiɗɗo kadi walla dariɗo yoltude walla haɓade caɗele gonɗe e leñol ngol foof ene jeeya nde tawno fedde kawral pulaagu noddi ko dendangal biyo mbimi e mbimami ala Mauritanie walla Sénégal ala to haaɗi fedde windiyankore. Adama Alpha Ba ko an ardi fedde nde holno miijo ngo ardi beele ko an tan lelli jamma miijiɗa ɗum walla ala ko nangue hoore miijiɗa ɗum walla ala holno miijirɗa ɗum. Miijo fedde kawral pulaagu yo sose ko min miiji ɗum min miiji ɗum nde tawno ɓi pullo foof ne jogui ngo miijo hay sinno ko min yaltini ngo miijo ɓi pullo foof ne yiiɗi yo leñol ngol ɓamtu ne yiiɗi yo leñol ngol rentu ene yiiɗi yo caɗele walla huma binnagal yo eggu leñol ngol ndeke noon hay somi miiji miijo ngo hay sinno ko min addi miijo ngo ko miijo ɓiɓɓe fulɓe foof nde tawno goto foof nana e hakkille mum nana e ɓeru ma tan Allah hoddiri komi yaltingoɗo miijo kono ko ɓiɓɓe fulɓe foof ndendingoɗo miijo. Nde miijiɗa miijo ngo a noddu bandiraɓe yo gar towtuma walla ala holno mbawɗa yitirde bandiraɓe walla goto foof a waw rewde mum aɗa tefa ɗum walla ko holnoon. Nde dañmi miijo ngo mi ƴew uddidde jaafuɗe e groupe WhatsApp beele kadi mi wawa hebde ɓiɓɓe fulɓe beele kadi mi wawa tintinde ɓiɓɓe fulɓe mi dañi ngoɗo miijo ɗum woni nde uddimi oɗon fedde kawral pulaagu e WhatsApp ɓe joguimi ɓe gandumi numéro uji mumen foof mi watta ɗumen hen mi wiya mbiɗa jogui miijo kettoɗon kam miijo ngo so hawrani on ndenden jaaden e liggorde so hawranani on kam taw janggo e jaam jomum ɗawaka e nder ɗum ɗon woni uddimi fedde kawral pulaagu WhatsApp mi watta hen yimɓeɓe gandumi ɓe kadi mi wiya yimɓeɓe gandi kala neɗɗo mo andi goɗɗo yo wattu ɗum hen koni yaari ha hande heeɓi to heeɓi ɗo ha hande heeɓi ɗo heeɓi to ina wayna fedde nde suwa tawa hewde duuɓi to banggue ko kalɗa ko suwa tawa hewde duuɓi holko woni fandare fedde nde taw ko walla ko fandare wotan walla ko pandaji ɗo jogui. Fedde kawral pulaagu jogui ko pandaje wona fandare wotere jogui pandaje ko ɓuuri tentude hen ko rendinde ɓiɓɓe fulɓe yo dentu tawno so yimɓe dentani mbawata liggodirde so liggodirani dendani juuɗe liggodir ndendi miijoji kadi mbawata egguinde caɗele walla kadi wawde waklude gonka gonaka
fandare mum ko habade tiadele to bangi human binagal idi riwtu dum binagal e der leñol he e habade kadi tiadele ko wayno nokkuji safridi wala nokkuji jangirdi wala nokkuji demirdi wala hay ko faati kadi jellide gaynaka e ndema e tawno en teskima e gure fulbe ladde de ede jogi tiadele to bangi ndiyam ede jogi tiadele kadi to bangi nokkuji safridi ebe jogi kadi tiadele to bangi hay nokkuji demirdi ebe jogi tiadele kadi to bangi ndiyam ndiyam modjam woni ndiyam celludam podam yarede dum do saabi fedde karo plagu yida rendinde bibbe fulbe fo bele kadi be mbaa rendinde hen galuji mabbe e gande mabbe be mbaa kadi wallude de do guri dowru jogi de do tiadele dum do jeya ko e pandal le kono non won wiobe ni hande ko faati to bangi habade huma binagal dum hande himbe be ko jewti on de wonno hande goto kala in andi nafoore jangte heddo janga wala jangin wala wasa janginde eyi aɗa andi mi haalanma ɗo hunde seeɗa yimɓe fof ne wona yimɓe fof pindi wonde to garata hande ganda ni ɗum mbiyata jangdi ni koye janginta ni sukaɓe mumen ni ne woodi kay jangguinoɓe walla toppito jang kono noon ɗum ɗon ittata fedde caroplag so waɗi hirjo kadi e ma ɓeydo tan wallidi yimɓeɓe walla kadi won yiɗoɓe janginde ni mi haalama woni guure nanɗo e nder guure men fulɓe ɗe ngala hay école ji jangguinirɗe SPS ji jangdi mbawa jangguinde woodi e guure fulɓe gandanɗa hoorema walla taw ko hedde temettati cukalel nder wuuro tan jogui jangguino goto wona jangguinde joni onon holno jiɗɗon ɗum heɓɓitirade to banggue jangde nde minemi on ko min mbawi hen heɓɓitade so tawi min keeɓi doole ɗe min jiɗi ɗe woni komin mbawi hen heɓɓitede wayno joni wuuro yingo jangguinde ngo ala saluji woni nokkuji jangguinirɗe somin dañi ɗeɗon doole min mbawi mahande ɗumen école ɗi goɗon wuuro beele kadi mbawa hen janggude ha jangge mabɓe moƴƴa woni joguiɓe taw ko caaleje dañani mahanede école ji moƴƴi walla taw ko kuɓeje sengue tawi kadi ne wuuli e sukaɓe walla ni gala hayto jooɗi ɗum so tawi min keeɓi doole min jiɗɗe emin mbawi wallude ɗumen min mahan ɗumen école tawi kadi to banggue defte kadi tawi kadi min mbawa wallude to banggue defte e bikuji taw kadi min mbawa wallude sukaɓeɓe kala hitande so école ji paawi uddide tawne walla won jiɗo jangguin taw ala ni wallude sodande ɓiɓim ɗeɗon kaɓirɗe foof donc ɗum ɗon koye ballal fedde caroplag dia to banggue noon affaire jangguinoɓeɓe kadi ɗum ɗon ko cagalde dental e kawral waɗi ma to banggue laamu kadi ɗum ɗon kadi ma wawa wallude yimɓeɓe e ɗeɗon gueɗe kono min ɓuuri yarude ko maade école ji walla wallude bande defte e bikuji walla ko wayno sége uji to yimɓe sukaɓeɓe jooɗoto fedde nde oɗo saaha ne foti fuɗɗi e fuɗɗon dañde yimɓe eyyi hande mi wawa limandema no foti fedde caroplag jogui yimɓe tawno suba foof o naato eyyi kono kam fuɗɗima wadde yimɓe no moƴƴi e waɗi hedde temedere nen ɓuuri temedere ɓuuri temeɗe ɗiɗi ni wadde joni e kemmi ngalɗo namdal koye haalamaɗa mbiɗa son dañi doole doole ɗe mataw ko yimɓeɓe walla doole ɗe ko holɗum eyyi a jarama to banggue yidde wiidem somin dañi doole somin keeɓi koppareje ɗe min jiɗi ɗe tawi kadi nde darde min jogui nde wona tan yimɓe ha heewa so yimɓe ne garine ma yimɓeɓe gandanama koppareje dañe koppareje woni kalis saabu ko kalis liggoto komin jiɗi liggade ko joni an a haali joni mbiɗa oɗon jogui ko ɓuuri temedere neɗɗo mbiɗa sikki temedere neɗɗo nde goto mabɓe foof so waɗi ujunaji nogas ina wawi wonde million ngaji walla milliard uji eyyi ne selli min jogui ko ɓuuri temedere walla temeɗiɗi koto hen jeeya fedde caroplag kono kadi minen min gona fedde hemde hitande nde tawno kadi min mbaɗirno ɗum ko dogue wona tan min gara yimɓe he ñalawma goto min mbiyaɓe gaddi e kalisaji eɗen liggo ɗum ɗo ala wonno rogere idande nde ko yiitodirde e ɓiɓɓe fulɓe yewtidde e mumen wostodirde e mumen hakkillaji kala joguiɗo gandal walla joguiɗo miijo moƴƴo ara wallodira e amen caggal ɗum ɗon ko yidde yilade kadi yo fedde nde hettine nde tawno so fedde hettinaka wata liggade ko yiɗi liggade ko koye ɗeɗo toɓɓe min gonno caggal mum kadi yo fedde nde yaaj joyde ande yo ɓiɓɓe fulɓe fo gandude mbawa jeeyede e mayre e nder ɗeɗo toɓɓe tati ɗe min baddanno koye on saaha joni ko hemmi jarat min keeɓi ɗeɗo kam komin gaboto yimɓe yo gandu fedde nde hande alhamdulillah rabbilalamin yimɓe waɗi leyɗele kewɗe hande ene gandi fedde caroplag dalilu takma wiide leyɗel kewɗo gandi fedde caroplag tagui mi wiide noon nde tawno hande fedde caroplag mouritan naɓe ene tawe hen sénégal naɓe ene tawe hen mali naɓe ene tawe hen hay soudan naɓe ene tawe hen
e bibbe fulbe dannibe to leydel Afrique centrale to Europe to Amérique fo en tawe hen dum non firti ko fedde nde nde yaaji mi wawi wiide ni nde yaaji nde fuddima yaaji bele chatede on fuddima darnude chatede walon ci wa to bangi chatede min fuddima darnude on chatede min jogi ko wayno leydi Mauritanie to ko wayno leydi Senegal ko wayno Amérique ko wayno Congo ko wayno Angola min jogino ko en Tunisie kadi min puɗɗinoma darnude e ɗeɗo leyɗele ɗeɗo chati ha joni fedde nde beele nde heptinama to joɗiɗon to walla ala nde heppinaka ha joni nde woni koye clandestin tan ene dogo e ndeya fedde karopulago hettinama hande hettina ko France nde hettina to nde jibina to to nde hettina ene jogui hande kayitaji mayre nde hettina e oɗo saaha nde heptinama joni mbiɗa to banggue doole oɗon jiiɗi doole elle mi nani mi yi foof ɓuuri laaɓede ko jiiɗo won pelle kewɗe taw ko pelle windere ɗe ɗe ɓuuri wawde wallude ko pelle keptinaɗe beele on pa majje to banggue ɗaɓɓade eɓe mballu moon ko fate fandare moon nde eyyi ko sa yi min jiilo hettinede ko yidde kadi ganna caggal nde min kettinama beele min mbawde balle kadi tawde ko min fedde darinde emin balla joni noon komin kettina ko ɓooya no fewi ɓooya no fewi min kettina caggal mu joni balle ɗeɗon walla komin poti ñagade balle foti fuɗɗade koye hoto hitande ndeɗo hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi so allah jaaɓi ko nden min mbawata joƴinde gandanɗa hoorema balle walla ñagade yo ballumin ko hen koppereje beele min mbawa wadde pandaje min jiiɗi wadde ɗe ɗum noon so allahu lamɗo jaaɓi wonata koye hitande 2017 o inchallah ha joni to banggue ko fati to banggue pandale moon ɗe mbiɗa ko puɗɗon ko cuwataw hay timmude hitande beele pandale ɗe oɗo saaha wonko memɗon hen taw ene yiiyo ene memmo eyyi ala komin puɗɗi darnude e nder guure fulɓe he nde tawno no mbiruno mamini min galano kayitaji min kettinanoka e min jiddano e dendagal walla kam e yogay fulɓe donc joni min kettina caggal ɗum min hooram mo jiyata ɗo mi waɗi no jillu e caate walla bandiraɓe men ko wayno Sénégal e ma en garto jilloto nanɗo e eyyi mbiɗa joni taw wonko min mbaɗi kono memo jimmidem tan minen wonno fandaɗa men ko doogue min jogui no yomin jiitodir yomin keeɓa kayitaji fedde nde hettine caggal mum kadi yomin jewtide il faut wannoon komin jilto ko il faut yimɓe paama il faut yimɓe ganda komin daari kokomin jahata e dow mum nde tawno so yi neɗɗo ara liggoɗo ɗen addu kanke ma il faut gandina neɗɗo kolla ɗum ko laaɓi hol darde jogui ɗon ko ɗum tagui min jiiɗi ɓattade yimɓe min jotto yimɓe fo min jewtidaɓe min gostira min kollaɓe kadi hol darde min jogui yogo e pelle fulɓe won wiyoɓe ittirte ko cas joɗinire ndeng beele a hulani fedde moon nde ɗeɗon caɗele moon dañjo ala mi hulani feddami nder tawi mamin dañ ɗum kon ñawdiɓe walla kon min ñawdaki mine min jogui tan koko laaɓi firti pelle ittirteɗe cas joɗinire ndeng ɗen laaɓa firti ko laaɓani noon mbiɗa aɗa walfa wi noon komin wi noon nde tawno so sa joguima ko laaɓi woɗɗoyat kono sa joguima ko laaɓani woɗɗoyta fedde kawra pulagu ko fedde ko ɓiɓɓe fulɓe fof ndendin hay goto kadi ɗawaka hen kadi ko fandare jogui nde ko fandare lamde wona fedde leydi walla fedde diwan wona fedde leydi walla fedde diwan kadi min gala hen hay dara so wona ko laaɓi kadi ko ɗum tan kadi wodi so allah lam ɗum tagui min kulani ɗeɗon caɗele min kulani ɗe caɗele Adam Alpha a waɗi jillu ɗeɗo balɗe to leydi Sénégal ha yettiɗo leydi Mauritanie puɗɗata ɗen ko leydi Sénégal holko woni fandare ma e ɗiɗo jilluji eyyi to banggue jillam leydi Sénégal fandare mum ko yettade caatal leydi Sénégal tawi kadi ko yimɓe joɗaniɓe fedde kawral pulagu e nder leydi Sénégal min cocindeɗo fedde ɓen jeeyama e fedde he emin poti yettadeɓe min jidira e bandiraɓeɓe min gostodira e mabɓe hakkillaji min gandinaɓe kadi min jiiɗi ko liggudade e mabɓe so neɗɗo immima ari ha yettima ko hollirde darde nde ko gonga e amen emin mbawi wiide pelle kewɗe ne coose kono meeɗa ɗum wadde
musene di min hafa ko e mantude ko e modon ko mi mantani ko yami min jogi ko laaji dar de wi kala tafdo hormuji yentina kany mi mantani horam Umar Sidibe mi mantani horam jimi widema tan ko ko kambe be jottimbe gure de jottimi jeenabe fedde karo club ko yidde andinde be fedde de ko fedde gongo ko fedde darinde kadi mi yottotobe kambe mi jogi hakkene wayde ngarme mabbe de won miijo be dokkimi ngom miijo ma mi liggoro ngo jango ma biro fedde karo plug hutoro ngodo miijo nde tawno neddo goto wawata jogade miijo mu donc beedon be jewtimi fof wonto garami en dokkam miijo ngomi alaano mi naftoro ngodo miijo e der fedde hen dum tagi jillam ko yottade be yewtide mabbe jewde kadi ko holko buri soklede e odo saha mo gonden caggal golle jogodo fuddo yede holko buri soklede hol cadele burde podde habade de fedde karo plug foti habade de golle mo gidane e cagal mum kadi ko yidi bandiraabe yewtide mum en andondire mum en andina dum en hol faandare fedde ha beydo faande mbele jiida ko lambe be wal Allah jiida ko wombe be andube be wala jiida ko miskine be wala jiida ko holno wala jiida ko leñol ngol fof so mi welama mi wiya e der leydi Senegal jimi ko leñol ngol fof jimi ko leñol ngol fof jimi ko miskine be jimi ko andube jimi kadi ko lambe be kam fo mi yibe e bannomi to diwan bannomi do non min peccino Senegal ko diwnu tati wano no wano ni ko diwan Tambacounda o e bangé barké djolof to e puddurim ko région Tambacounda o mi are guru fulbe ladde mi gure ma won sappo min denti ko wite goudir tako bib fulmebe e o min jewtidi ɓe namdi kam ɓe nanano fedde karo plug tan koye whatsapp yow ɓe ji hooreje fedde karo plug e ɓeydi kadi jogade hoolare e susde e fellidde caggal mum mi yi ardiɓe diwanuji koyno gouverneur Tambacounda koyno mairie ji mabɓe fof mairie ji département Bakel ono e sappo e ɗiɗi maire koyno maire Waawu maire Goudir maire Kidir mais commune de Belle ɗeɗon ha yetti Madine Gounas mi hay anduɓe men e député Bakel kadi min jeyndiri kadi won jokkodiri mbaɗan beele kadi wawde liggodirde e wonto min jewtidi minen ɗiɗo mairie ji ma won sappo e ɗiɗi pour mbawi liggodade to banggue e diwanuji mabɓe ko faati e ndiyam nokkuji mabɓe tawi kadi ko minen mbawata liggoyade ɗum caggal nde min keeɓi komin jiiɗi hebde ko ɗo e Mauritanie ɗo e Mauritanie mi yewtidi e ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe catal leydi Mauritanie jooɗi ko ɗo e Nouakchott gardiɗo ɗum o ko ɗo woni wiyete Coumba Sow kono noon mi idirima toon to diwan Guidi Maka o mbeɗona an beela hana yiyoyde galle ma tan mbiya waɗi jonnie mbiɗa foti yiide galle mbiɗa foti yiide famille mbiɗa foti yiide sehilaɓe koye mission fedde gonɗa eyyi ko koye mission fedde gommi ha joni kayi koye mission fedde gommi nde tawno ko ponmi wadde ko mbiɗo foti wadde ɗum ha joni kadi komi mbaɗo kala ko waɗɗi ko pomi waɗande fedde karo plug mi waɗan won guure jidirimi e toon to Guidi Maka e gorgol kadi jewtimme mabɓe ko fate kadi pamnumiɓe wonni ɓe wonɓe guure ladde ɓe dañani fartangge jeeyde whatsapp o walla kadi hettade ha laabtido holko fedde karo plug yahata e won mbawi dañde kadi fartangge min jewtidi kadi mbawmi famnudeɓe hol darde fedde nde hol fandare mum kadi belti kadi ɓeydi jogade hoolare e cuusal kadi ɓeydi nadde taw kadi galani e téléphone ngaji whatsapp eyyi Adam Alpha Ba beele a hulani fedde nde ina wawi janggo jaam jogade teppol so dañi teppol taw teppol bawgo teppude fedde nde hol anne e miijo ma hol teppol anne jogoɗa wawde teppitirde hol ngol teppol teppol bangol tongol no ngol wayata teppol guila to banggue dawrugol teppol guila to banggue rendo teppol guilana mi winoma rutu en nane haala mi winoma yimɓe ittirta ko cas joɗinirta ko nden ɗum ɗo fof so arti henede eyyi to banggue dawrugol fedde karol pulagu ala nde fandare fedde karol pulagu ala landa ala kadi dawrugol ɗum ɗon kam yo laab tan ceerɗe to banggue ƴettirde cas joƴƴina cas kadi ɗum kadi hay goto anda hoddiru Allah ko waɗata kono min kam mi meeɗa jogade miijo walla kam ɓerdam tajje wonde fedde karo plug won neɗɗo wawi ɗum bonnude nde tawno kala gonɗo e fedde karo plug addi ɗum ɗon ko leñol mum
addi ɗum ɗon ko miijo fedde karoplan ko addi ɗum ɗon ko darde fedde karoplan ko daari ndeke noon neɗɗo jiiɗo miijo ngo jogii e ɓernde mum ngo yiɗi ari e notaade e ngoɗo miijo hay gooto arani ɗo notaade tan ko Adama Alpha Sosi fedde nde kala garɗo e fedde karoplan addi ɗum ɗon ko miijo fedde karoplan ko jogiingo tawi miijo ngo rewama kañum ene heddo hen so miijo ngo rewaka mbiɗa andi ne wawi tawi ko golle jal jalli ɗum tan joƴƴinat kono noon bandiraɓe paama fedde karoplan kala gonɗo hen addi ɗum ɗon ko leñol mum addi ɗum ɗon ko hoore mum darani ɗon ko hoore mum darani ɗon ko leñol mum ndeke noon mi sikkani suma neɗɗo joƴƴinir ɗum sas nde tawno ko hoore mum ko gollal mum ko leñol mum hol caɗele fedde nde jogui walla fedde nde ala caɗele fedde karoplan ko ala caɗele alhamdulillah rabbil alamin ala caɗele wonno tan jogui caɗele tawi gandanɗaro ma hettinaka ɗum ne jogo caɗele wawde liggade kono alhamdulillah rabbil hande min kettinama min joguiɗo mbiɗo wawi holludema haaɓeydo labde ɗum ɗo woni gandanɗa hoore ma serentagal fedde moon nde fedde amen toon to leydi France moƴƴi récipicé o walla jarama joni a yi Sénégal mbiɗa yontaɓe ɗiɗi Sénégal guila e andu mum guila e alluɗuɓe muɗum ha e woɓɓe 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 a yi kaɓiɗo Mauritanie hande ko an arti fedde nde beele aɗa jogui yiyande walla fandare joddade guila e sarɗiyankoɓe ɗo ha e sénateur uji ɗo ha e anduɓe leydi Mauritanie ha yettini hono gardiɗo leydi ndi eyyi to banggue leydi Mauritanie ko ɗon jeeyami ko leydi he jeeyami kadi fandaram somi heeɓi ko jinmi ko kay ko yewtidde Mauritanie naɓe wonɓe ɗo ɓe guila tan wona anduɓe ni guila tan ni e miskineɓe e ɓiɓe fulɓe wonɓe ɗo ɓe e anduɓe ɓe jogui sukaɓe anduɓe janguɓe kali beele kadi mi wawi hebde kadi ballal to banggue miijo to banggue kadi yeeru no neɗɗo wawata kadi kono ɓamta fedde karoplago e kadi ma en jewtide yo gay ardiɓe diwanuji ɗi koyeno mairie ji ɗi walla député ji eɗeni ɗeɗo balɗe fof eɗen awto yidde kadi dañjude mabɓe ni wawde liggodirde mabɓe e nder diwanuji ni ko wona ɗum ko to banggue laamɗo leydi ndi ewa ɗum ɗon kadi allah ne wawi addude ɗum yimɓe so yimɓe jindiri makko ne jindirta makko tan ko beele hay ɗum taw suwato hen tan saabu fandare men enen ko fedde karoplag yo laaw Mauritanie hettin keɓen ɗo serentagal kettinen ɗo e ɗum ɗon noon haade président taw wonto foti rewede ha ronke eɗen ɗamani kadi so allah jaaɓi waɗata caɗele nde tawno en jokkodirino guila en garani ɗo nuwaksot wonde gueɗe ɗe ma en mbaw jaɓanede ɗum ko ɓuuri yawde ko yacci ɗo so allah jaaɓi kono ɗo joni ko namdima ko ɗo joni ko garɗa ko beele a waɗi ɓosel beele ma jodde makko ala mi waɗani ɓosel saabu ko ardi ko foof min ko hanki kikiɗi garmi ɗo ewa kadi haade am yiidemo taw ko hami yiiya catal fedde karoplan ko ɓuuri wonde goƴam taw hami yewde leydi ndi wona goƴa maɗa ha hoyi leydi ndi wona goƴa maɗa ita min kay leydi ndi wawade leydi ndi kay ko goƴam tawde leñolam ko ɗo woni e ɓiɓɓe fulɓe nana hen ɓiɓɓe Mauritanieɓe foof ko goƴam kono noon mbiɗa jogui lawol walla jogui lappol fandare ko yidirde e catal kawral pulagu ɗo e leydi Mauritanie mi yewtude e mabɓe taw caggal ko kadi kamɓe hande kamɓe jeeyi ɗo kamɓe laami ɗo fate fedde caggal ɗum so tawi jot hokki walla fartange dañama yidde wadde ɗeɗon gueɗe foof ne mbawi waɗede kono caggal hande kam goɗo miijo taw en ngala ɗum wona fedde moon nde tan woni duude Europe to banggue pelle fulɓe pellal toon ha kewi holno gurduɗon toon eyyi aɗa andi sa toon ne waɗi pelle ha kewi walla kam gasatani kono ɓuuri hewde hen ko groupe aji whatsapp ɗi taw wona fedde tan joguide fandare fedde joguide fandare tan emin gari haaɓade ɗum ɗo hewani toon e leydi France kono noon groupe aji whatsapp ɗi ne kewi wiya ko pelle comme joni dokken yeeru fedde e rewɓe Bordeaux yeeru ko fedde yeeru yeeru tan dokkumaɓe ɗon eyyi nden emin jokkodiri emin jokkodiri min mbiɗa jokkodiri e mabɓe ko an personnel wona fedde ko an personnel walla ko fedde nde hoore muɗum eyyi aɗa andi fedde karoplag walla ko an tan woni ɗon aɗa dirige ko wona min tan woni ɗon mbiɗa dirige min komi gardiɗo fedde nde tan komi gardinaɗo tan komi luuɓaɗo tan janggo jaam ne wawi mi itte goɗɗo watte ɗon a faami beela mettinta nden ala mettinta saabu min fandaram tan ko miijo ngo yo yaaru yesso onon bababɓe oɗon jiiɗi ardade o ala minen min sino min jiino ardade dañ miijo ngo mi waɗan tan pelle kewɗe mbaɗama France to cosa taw kadi mi nodda tan Oumar Sidy Bako Sylla min mbaɗa kono fedde karoplan nde miijo ngo ari nde ko yimɓe jooɗi kadi mi haalanma tawanoɓeɓe foof mbiɗa wawi wiide ni e oɗon sal
bandiraɓe won ɓurɓe hewde hen komi anda ɗumen ni walla kanko yimɓe ɓe jeeyaka ni hay e nder leydi Mauritanie non de ko wona tan ɓe wela tan mbiɗa ardino waram firti ko ɗon jokkodiri e ɗeɗon pelle won pelle won pelle min jokkodiri e mumen ɗe won pelle min jokkiri ko wayno fedde ilo joni min jokkodiri e mum nden kadi ko fedde darinode kono noon ko fedde pulagu tan ewa yinde kadi affaire jangguingol pula min jokkodiri e mayo min jokkodiri kadi e pelle goɗɗe pelle goɗɗe nan toon ɗe tokose ewoay minen hay goto min goppani beele oɗon ganneyi toon wadde taw ko hirde taw ko moɓodiral pulago foof mbaɗon hir taw hirde pinal waɗe hen jewte taw ko jewteɗe ɗon ko noddoje ko fate goota ko leñol ngol eyyi minen fedde kawro pulago emin keblo yidde wadde ñalawma pulago ñalawma mawɗo e goɗon heblo kadi ma haade amen ɗum ɗi numa min jewtite dendagal pelle walla ɓiɓɓe fulɓe wonɓe europe kadi somin dañi saaga amen ni hay pelle gonɗe afrique mamin mbaw kadi bismade ɗumen kawra hen ko heblago noon tinngo mi wawa widema ko nde walla ko nde saabu wonko namdi ko heewi seeɗa kono kam ine e miijo amen wadde ɗum min ɗeɓino ni yidde heñade wadde ɗum guila mi immaki toon caggal mu noon min ƴeewi sowonno min mbaɗi min keñorto min jottetako to min jiiɗi mawnide ñalawma o hano hannirta ni ɗum tagui min kayti wadde ɗum kono kam e nana e miijo e peeje e ƴeewde holno ñalawma o yarata annana ko ligguey mawɗo woni tan ko heblenede communication wona sérei leñol woni ko wiyete ko radio télévision hayotti to jayneji ɗi yoga e ɓiɓɓe leñol ngol taw ko humpitiɓe to banggue hono ɗeɗon golle walla yimɓe ko fati ɗeɗon golle kañumen ina mbiya hannde ina jeeya ko teppi leñol ngol sababude leñol ngol ala haalirde walla leñol ngol ala ayaw fandal ɗe kalɗa ɗo foof a haali ujunere fandare kono ɗum ɗo ala hen walla onon ɗon kono moɓɓuɓe guite moɗon eyyi to banggue ayaw haalirde ɗum ne moƴƴe leñol he kadi emin jokkodiri fedde wiitede taaɓe leñol ɓen ene kebluno yidde kadi wadde télé tawi kadi ne e ngoɗo miijo ene woodi caggal ngoɗo miijo ene woodi foof ko ɓiɓɓe fulɓe ewo min gaddat hen ballal amen min balla ɓe ko fati ngoɗo miijo joni noon tawde ndeɗon fedde ene jogui ngoɗo miijo tan wadde télé ko ɓiɓɓe fulɓe goni toon kadi minen min nawat hen kadi ballal amen ew minen min ƴeewi tan ko idorade caɗele cohlade ɗe caɗele guura ɗe taw caɗele gandanɗa hoore ma nde tawno neɗɗo so sellani neɗɗo so sellani o janggani o yarani ndiyam celluɗam o heɓani nokku gandanɗa hoore ma demirɗo ewa télé ɗe ko sakket idi taw ko cellal ngal cellal ko afgol idi taw ko andude ni koko woni télé woni janggude iɗi taw ko hebde ndiyam ni jarteɗam moƴƴam hawa kono beele aduna hannde o sa heeɗima yewtere taw ko yewtere to banggue cellal hannde de ɗum ɗo kewi kala ñamlo ɗum ɗo koko mayata ɗum ɗon sa heeɗima ɗum ina wawi ndentoɗa kala koto banggue cellal to banggue ay hannde radio ji ɗi walla télé ji ɗi cafra ine moƴƴi kono aɗa andi wadde woyndu e nder lebbi tati ne weeɓi kono wadde télé wona lebbi tati wona duuɓi ɗiɗi ko heblo manggo emin jiiɗi somin allah hokki min komin jiiɗi ko emin jiiɗi ɗum ɗon foof min jiiɗi wadde usine aji rakkal usine aji kosam kono noon min idorto koko ɓuuri webde ko min paya dow so allah hokkimi kadi ko weeɓi ko ko foof ala hen puɗɗon wadde wonde ko joni min gari bisimilla ko joni min gari ko joni min ko joni ko ɗo to yarateɗo ko ayi o kayri koye ma wonani hay hita lewru ewo ko mamin ñaago balle pelle goɗɗe tawi kadi toppitiɗo waw walloɓe ene balla ɗumen kadi ko minen mamin jaltine kakami min mbaɗa hen ewo ɗum ɗon noon ko ma ɓooya famnude yimɓeɓe jal jalluɓeɓe ko ma ɓooya famnude won wiyoɓe adama ngalo namdal ina wawi taw ina muusi seeɗa won wiyoɓe won yimɓe hewɓe ko leñol leñol ko ɗemgal tan e nder ƴiƴam mumen tawetake toon leñol no pamirta won hewɓe liggorto ko inde leñol so keeɓi ɗo mbasi ɗo ɓatto bandumen so keeɓi taƴo bandumen eyyi ɗum ko kala beele joni so financement ji gaari tek ha kewi beela horeta buudama maskuɗa wajiɓe ɓe ko eyyi aɗa andi miijo mi hokkudema yeeru tan fedde kawro pla guila so sa ko fuɗɗino dañde coppareje min kalis mo totte jal jallude kalis fedde kawro pla ko meeɗa rewde junggam min ardi fedde nde
kono mi meeɗa jaggude kaalis fedde karoplooge junngal min kadi meeɗa yeyde hay carte adrade mi meeɗa yeyde cartal mum kaalisaaji puɗɗinooɗo wallitde seeɗa yimɓe Mauritanie-naaɓe walla yimɓe wonɓe Amérique walla yimɓe won France puɗɗino wallitde seeɗa fedde nde hay ɗin kaalisaaji ndewi koye kalfinaaɗo ngalu min comme président mi meeɗa jaggude mbuuɗo fedde karoplooge kalamɗe koye télé yimɓe fof ne keɗi eeyi aɗa fof ne heɗi ko ɗum jibii dem kadi ko achif wona eeyi kadi mi moftata so haali tan min jaltimi moftata fedde kawro mbiɗa ɗum ɓerdam ne deeƴi heen sawnoo min faanaade jogiimi nde ne laaɓi mi meeɗa moftude kaalis fedde karoplooge hay mbuuɗo mum meeɗa rewde junngal mi meeɗa yeyde ko faati e kala ko kaalis fedde karoplooge kadi ɗum meeɗa waɗde eeyi adame alpha hojomaaji puɗɗi mo woɗɗoyde ngaren e toɓɓere men wone nde toɓɓere mon wone nde ko faati e nguurdam Mauritanie-naaɓe wonɓe to duunde Europe holno ɓe nguurdi toon mbele ko nguurdam mbelɗam nguurdam ɗemngal e limbam walla alaa ko ɗemngal e kaañi eeyi nguurdam Mauritanie-naaɓe toon eyo mi neɗɗo kam waawa wiide yimɓe fof nguuran toon nguurdam mbelɗam waawa kadi wiide yimɓe fof ne nguuri toon nguurdam mettuɗam kono ɗanndu ngal ne muusi tan ɗanndu ngal welaani eeyi heddii noon woodat tan mo keɓɗo fartaŋŋe moƴƴo tawii kadi ne weltii wada kadi sahaaji keɓɗo caɗeele kono noon to baŋnge kaayitaaji ɗii iɗi tampina yimɓe seeɗa tampina yimɓe seeɗa so yiɗi kaalten taw koto heɓde toon kaayiɗi nii no wuurdi toon so yiɗi taw ni taw kadi ko heɓde fartaŋŋe waawde winnditaade e kaayitaaji Mauritanie ɗi tawnoo ɗoon ne metti seeɗa ene haamnii ko heddii koo hakkunde Mauritanie-naaɓe Mauritanie-naaɓe ene jokkondiri ene njiindira so kewuuji mbaɗii ene njiindira so ene jaggondiri ene en ɗondiri to baŋnge ɗum alaa caɗeele heddii noon nguuram toon so alaa kaayitaaji leydi ndi ne waɗi caɗeele seeɗa ewo to baŋnge Mauritanie to jooɗniiɗo en toon o walla ko wayno consulat Mauritanie to ne waɗi caɗeele seeɗa eeyi ne waɗi caɗeele seeɗa binnditaagol ngol e yiɗde kadi sahaaji a daña haaju tan ni toon ene waɗi caɗeele ko heddii ko noon neɗɗo kam wodda tan mo yiyaani caɗeele wa adame alpha gasi heelaaɓe ceer en leeli fuuɗere ma taw holko mbasiɗaa denndangal banndiraaɓe ɓee eeyi min mbasiitoomi denndangal ko banndiraaɓe ko yo ɓiɓɓe fulɓe ndentu yo laaɓondir deedi liggondira jaggondira nde tawno ko ɗum nawrata leñol men yeeso a jaaraama adame alpha ba salnii banndiraaɓe kala ko noon wonno koɗo men hannde ko adame alpha ba gardiɗo hono fedde kawral pulaagu ko hannde ko kanko arno ɗo ngam firande men feccirande men ko faati to baŋnge fedde nde ɗum lonoon en jettii denndagal banndiraaɓe hufnooɓe ayowaaji mumen ene jeeɓa ayaw Mouraɓe toon min dokkii moon fodore haa dimanche paaɗo so allahu lamɗo jaɓi jam to jam gay jam dakkunɗo yo allah waɗan men jam